Laidore Siru Beat. Ango Armi khalanma Ande ko khanema Angili mer wana gili Ilbadiin ma Andim gelka oya Armi khalanma Angili men Lagili men Iwana saya assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe assalamu alaikum bandiraɓe josparaɓe assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe won dananamo man miɗo évité quoi o yeehi o heeli fouta passe partout quoi waɗi ɗo goto clip mo ganduɗa no haale passe partout du monde te ko ɗo jibina ɗo mawni mais ko fouta o waɗata représente mboɗo ummi ɗo ha Keur Massar omo jeeya presque côté fouta no ɗon ko rappelade fayi e Dj Assane Mbaye a wiyama Laye Dole ɓe simala e rappelade fayi waaleykum salam wa rahmatullahi Dj Alsane ko weltade no fewi no fewi arde émission men émission mo ganduɗa en ɓooyi ɗum heblanade wonno kadi ko hande ko Allah haaji machallah o noon ko Laye Dore sa wiyama mbiyama l'enfant série de Keur Massar kono so woni ko fuutanke mbiya l'enfant série de Wourossogui de Golléré e koto mantortomi kono Fouta fof ene hawri fof mbaɗi mantoro ɗum mi salmini dendagal yeewoɓe émission o mi weltinimama kadi an Alsane mais aɗa andi min nana Laye Dore quoi te ñimme kadi kalama siko madame ko tottuma ñamda ha mbawa ha do ɗo gonɗa ñimme pirtana yimɓe holmo woni Laye Dore eyyi Laye Dore ko cukalel gotel tan ganduɗa hoorema ina jibina e banlieue o ko wayno ɗo e Guédiawaye to gonɗen ɗo eyyi ɗo jibinami mawnumi ɗo janggumi ɗo e Pikine kono Allah waɗimi neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko jinnoɗo musique guila e cukagu mbaɗi fijira ɗum e mbaɗi wadde hen mbaɗi yaade noon des rapport ɓoyɓe wadde rap ganduɗa hoorema ɗo gonno e diwan o ko wayno Flamme Ji en ko wayno Ndiga Am en tu vois yahano ɗo ha PA mbaɗi yaade ko wayno Bildiahou en ɓen foof mbaɗi waɗa Keyti en ɓe foof mbaɗi waɗa suivre kono mbaɗi yiɗɗum mbaɗi waɗa hen forgé mbaɗi woni cukalel go jahowo hen saaha goto tan hankkadi no gondirta e mawniraɓe ma waɗoɓe rap aɗa walde mumen suudu ha virus o naata yam mbimi pourquoi pas wadde exploité wadde musique gonmi hen mbaɗa waɗa taaba ha Allah waɗi no waɗiri ni ha natirmi musique ni ha no jarimi Fouta ni Laye Dore noon addi ɗum inde nde ko son goto mo mbaɗnomi e wolof mbaɗa yiyama man ni Laye Dore rap la adoré nden min goni Diouroup Dasen Fat nomin jeeyi Fouta nde ɗon ko ɓen Foutankoɓe mbaɗi min attribué nde ɗon inde hankkadi ko ɗum nawri inde nde Laye Dore ko yimɓe tokki kam Laye Dore o machallah min ko weeli koɓe ma quoi ko ɗo jibinɗa dow mawnaɗa aɗa jogui connaissance te mbaɗa yima kadi mbaɗa anduma aɗa liggoɗo labeliji mawɗi hande sa welanoma haalta sa ko faye Pulaar mais Laye Dore kala to jiiɗamo koye pulago yah wallahi ko kadi ko noon min jibinira no mbiɗa ni ne selli ko kadi ko ɗum min parnorto pulago min parnorto no fewi no fewi kadi ko ɗo min mawni no mbiɗa ni ko ɗo min janggi ko ɗo min piiji ko ɗo min gandi kono hatta Allah nde walli min tan min gonno e jinnaɓe ganduɗa hoorema ne jiiɗi pulagu ina mbaɗi min forgé pulagu kadi emin jogui on fierté kadi ko ɗum woni darde amen kala tomin an hen gandodirɗen haɓanade pulagu gam wadde développé culture pulaar ha yaara yesso machallah min kam fierté fof ko pulagu tan machallah min moom vraiment ɓooyi wadde mo suivre te vraiment kadi ka neɗɗo dariɗo kadi ko ganduɗa ko koye vraiment a yiɗi ɗum te département mo ganduɗa to sa Keur Massar sa mi wiyata sa mais ko Laye Dore jogui ɗum e junggo mum ala manifeste mo nanta to mi nata hen Laye Dore te vraiment kala mo mbiɗa wima Laye Dore ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo kadi tinno yimɓe passe partout gole awissement gole mami ɗum partage boyde rapport kewi mbima grand o ko grand moƴƴo te nana haali ɗo affaire badde grand o mbiɗa aɗa andi Keyti en aɗa andi Flamme Ji en comme an musique o wona hen koɗo ka ancien hen non mi wona ancien ni kono mi ɓooyi hen fijje wonno kadi mi ɓooyi hen wurde hay janggude musique mi yeehi wadde janggude musique wadde ko hunde nde ganduɗa hoorema ina jaranimi e ko hunde nde ganduɗa hoorema kadi mbaɗa yiiɗi ɗum koye venom woni wadde mi ɓooyi hen kadi mi waɗi hen forgé ko waji mbiya old school new school ɓeɗo foof e nouvelle génération ɓe foof Allah waɗi mi waɗiɓe forgé mi heɓtiniɓe hen mi andiɓe hen seeɗa seeɗa machallah mi ɓooyi e musique mais aɗa andi min kadi oɗon toon wuuro moon est ce que aɗa jogui toon événement mo ganduɗa spécial ko Laye Dore jeeyi ɗum quoi eyyi ɗon e Keur Massar mbaɗami ɗum mi waɗani ɗum noon nder Fouta taw mi waɗani taw kadi Wourossogui kono ɗo e Keur Massar ɗo gonmi ɗo mbaɗa waɗi émission événement mo ganduɗa ko anniversaire am chaque année mbaɗa waɗa ɗum ɗon ɓoyan tan ko ɓoyan ko min mbaɗi ɗon programme goto mawɗo mo ganduɗa hoorema en jaltini dendagal hoɗnoɓe ɗon ɓe kadi saɗa waɗa mission pour min saɗa woni ɓiye pullo wona to fulɓeɓe jahata aɗa waɗa ɗum forgé a yaltinat ɗum seeɗa quoi par ce que so woni ko fulɓeɓe kadi ko haalte ko e pulago fof nan ɗon koɗo a yaltinat culture o jeeya ɗum woɗɓe mbawa heɓtinde pulago ganda pulago ina yooɗi ina feewi ko haalte hen ko tigui tigui ene yimɓe mijorto ɗum wonko ɓuuri ɗum yodde nane nder pulago machallah eyyi mi nani haalama yoni feewi par ce que vraiment kadi hay sa waɗani hay hunde mi an a wayata ha Fouta mais kadi est ce que Laye Dore
waɗi kon oɗo projet poɗɗa yaltinde quoi ko ganduɗa e dow mum ko quoi mais est ce que an a pari par wadde promouvoir pawa festival mo ganduɗa ko international wonata e nder Fouta. eyyi ɗum tan woni yiyande ɓurde mawnude mbaɗanmi nde ene jeeya e œuvre aji am ɗi ganduɗa hoorema mbaɗa waɗa hen démarche uji alsan mbaɗa sikki en hayno gandodirten hen an min iba men fof no gandodirten hen ko ɗiɗon dawaji gandodirɗen par ce que min mbaɗa andi koye on mission jahata mbaɗa andi darde ma no fewi no fewi kadi ko ɗum tahi jokkodirɗen hen mission fof hande ko addude des festival hip hop mo ganduɗa hoorema walla festival musique manɗa rendinowo dendagal culture aji fof yimɓe mbawa hen ɓamtade ɗum ko initiative hande mbaɗa jeeya association ji kewɗi ganduɗa hoorema jahata koye banggal culture Kër Massar mo tawnoɗa kam ɗo ɗomi jogui no association mawɗo wiye Akman e vraiment no wiye Akman rendini ko dendagal les acteurs culturels mbaɗi jangga hen mbaɗi forge hen pour janggo e jaam mi wawa wonde ko guittumi oga banggue mina waɗa ɗum fuutankoɓe ha mi wawa hen yiide koye men par ce que waɗi jogui gueɗe kewɗe ganduɗa hoorema mbaɗa yiiɗi fuutankoɓe mbaɗa ɗum ko wayno des centres de formation ɗe ganduɗa sukaɓe mbawi hen janggude musique janggi hen culture janggi hen art plastique janggi hen gueɗe kewɗe mbaɗa yiiɗen ɗum fuutankoɓe machallah ko wayno hande caggal men woni ɗo ko hip hop mbaɗa yiiɗen ɗum fuutankoɓe eyyi aɗa yiiɗen ɗum fuutankoɓe eɗen daro hen machallah on combat ñimmi quoi ko centre baɗe ni ne nane Fouta ne nane Matam ne nane Podor ne nane Dana Maayo par ce que sa daari Pulago ne yaaji te inen sen keddima e culture amen en presque keddi koko jeeɗen rek affaire o waɗat international alsa noon ɓeyden hen hunde andi hande hayso ko fijirloje hande sa yii ɗo e mariage uji mbatteɓe ɗo ɗe ene taami en ɗo jakarra est ce que aɗa andi ko culture men ko affaire lenggi men tan ƴetta waɗa ɗo modernisé fawa innira ene taami kono fala ko wattete fof ko Pulago wadde woɗɓe soɗon dogana garana en ƴeew bammal ko ɓoyani ko kanko e holon fulay vour mbaddanno fidiring hande wadde ko ɓen fof eɓe kettini Pulago bammal wol kode hen yimɓe fof ɗon dogana Pulago goɗɗe wonko joguiɗen ko ganduɗa hoorema yimɓe fof ne jiiɗi ɗum wadde il faut mbaɗen ɗum exploré mbaɗen ɗum jeeyen ɗum dokken ɗum valeur no hannirta ni enen kadi dokken valeur nalankoɓeɓe no hannirta ni ko noon par ce que aɗa Pulago ko lombi nder ko woni nder ko no heewi ko mbaɗami conseil ɓoyɗi ko woni nder Fouta culture mamin jogui ngu gasa ha ko ɗum mbiyami ɓoydi il faut aɓa jaa aɓa jeeya ko fotanko jeeyi ko jeeyɗen ko woni aada men après guiley hoddi en guiley presque kora en fof ko enen jeeyi mais enen jogui couleur passe partout mi salaka noon mbaɗa ko fotto yimbawde fof mais ko muusi fof jami kedde Fouta min jeeya mais ko ɗum woni gonga Alsane hande en ngala ko mbatten envier woɗɓe kala mélodie musical nane Fouta men par ce que hay sa ƴeewi kinde men ko wiyete kinde ko mais wiyete o ko cubballo o ko ceɗɗo ko mo jaaɗa hen fof ene jogui rythme musical mo jogui sa yeehi awluɓe ene jogui rythme musical mo jogui sa yeehi labbo ne jogui rythme musical mo jogui wadde an artiste o aɗa jogui ko mbawɗa janggude ko heewi ko ganduɗa aɗa wawi ɗum nokkude aɗa wawi ɗum yeyde yimɓe aɗa wawi ɗum yeyde aduna o wadde enen en cattaraka ɗiɗon gueɗe ene keewi ɗon eɗen jogui gueɗe kewɗe ko mbawɗen yeyde aduna o te nan ɗo e Fouta men nan ɗo e Sénégal eɗen mbawi ɗum yeyde ha heewa machallah ko mbaɗami conseil ɓoydi rek aɗa andi joni rappelare o ummima a tant kadi laadore ne jangga musique ne jangga passe partout mais an ko mbaɗda conseil niveau gérance oɓe holmo mbaɗa ha musical maɓe yeye ha wona international ha mo ganduɗa waɗa dépasse Fouta waɗa dépasse Dakar waɗa passe partout du monde mais ɗum d' abord ko jangga musique o d' abord deuxiéme ko gona audacieux troisiéme gona baɗɗo créatif audace sa dañi ɗum a waɗat créatif par ce que sanguini tan ka duumiɗo e kaake janane walla ko neɗɗo miiji ha paari aɗa waɗa mbiya aɗa waɗa ɗum wadde firti ko aɗa ƴeewa kaake janane a wawata ɗum yeeyde mbawɗa yeeyde tan koko jeyɗa ko a faami ko mbawɗa wadde créé ko ganduɗa ina hesde yeeso yimɓeɓe gadda ko hesɗi mbawa ɗum liggade machallah mais avant tout kadi an laydoro joni ko hol projet gonɗa e jette ko oɗo année quoi e oɗo projet oɗo année mbaɗa andi was ɓoyata ɓooyi wadde yimɓeɓe wiide ɓe mbaɗa préparé sortie album o mbaɗa andi ko ɓoyata ko joni yimɓe jagga date o so yimɓe jaggui date o inchallah ma jeeye dañoɓe exclusivité mbawa liggorade ɗum jaajef machallah ma dañi ganduɗa hoorema jeeyeteɓe waɗoɓe promouvoir ɓe onon ɓe foof wadde mbaɗa addani ganduɗa hoorema nanɗo no suuɗa taw so yaltine taw kono so yaltinama inchallah mon ji diverse musical couleur aji kewɗi e nder ko gonmi fewjude ko inchallah haalama yooɗi feewi mais an joni no jiiriɗa scène o ko jimta hen seeɗa yimɓe paama quoi bon min moom ko mbaɗami ko variété musical Ousou Ali Mbaye mbaɗa yima mbaɗa waɗa rap mbaɗa waɗa yeela mbaɗa waɗa acoustique bon mbaɗa waɗa mballak no waji ɓe mbaɗiri ɗum par ce que ko musique am danam rokki kam ɗum quoi des très bizarre joni puɗɗorɗen koye rabo ha para eyyi waji ɓe ganduɗa kadi rapport aji ha para sen paari mbawen wadde musique men quoi ya ok
ɓeɗe jaaha koyɗe gam taje endam yo Allah dandam me danda kala bandam yidɓe fende jaaha e galleji mbaɗa fedde gam ko jii foof daro e beddaji ne poɓɓa kelle ɓeno moƴƴina ɓe to gam yidde dañde addantama dañde sako wonde battane ma foof ko ɓerde maɗa bonde walla weyde te yewnani taale so on pini kaale mi susa pili guel kaala gam ko yi haala haɗata min duñde kaalano rutto jaam ñalla waala ok lay an haaju aɗa heddata mi sikkani affaire mbaɗni aɗa wawi ɗum mais joni an presque joni an rappelaro e keltil pararo no jiriɗa ɗum noon ya walla yahani e bo o saha kam machallah waɓene moon e des animateur e waɓene mon hewɓe so wiwade moon tan ko wona an goto ene yaaji waɗino jamanu en galano industrie musical o wayano ni no wano nden ni par ce que waɗino jamanu sa yiiɗino wadde maquette ko probléme wonno sa yiiɗi yaltude an artiste o wadde clipage ko probléme wonno kono oɗo saaha a yiyata ko des artistes halplan no mbaɗa concours aji nana mbaɗa gagnant no jaaha niveau international ko wayno hande safara yen ko wayno vis à vis yen ko wayno banggue mbaɗa wawi limtude ha heewa quoi ɓe ganduɗa hoɗoma nana mbaɗa concours aji ina gagnant wadde wonko ari seeɗa wonko ari ko wonano ɗo kono joni mbiyeten ko est ce que enen rappelare ene waɗa rivalisé e rap galsen o min ɗum ɓurmi yidde quoi waɗa rivalisé ha yeeyodir ganduɗa hoorema no murtanaɓe gartane yeeyga rappelare mabɓe woni enen fuutankoɓe mbawa ɗum yarde ha wawa yalta par ce que murtana mbaɗi feere ha mbaɗi ɗum internationalisé nana jaaha caggal ne jaaha france na gara ga e sénégal ne mbaɗa enen fulɓe ɓe ko enen manquira ɗum ɗo enen fuutankoɓe ene manquira ɗum seeɗa komi salak aɗani joni so alphage ari ɗo woto heɓ mbiye ko rapport tugalori so basibi ari ɗo woto heɓ mbiye ko rapport tugalori aɗa andi won goto tude iba men wonko meeɗi haalde quoi mais kono min ɗum mi yarani hen par ce que iba men meeɗi wiide koko o waɗi contre nabba sir sen jogaɗa drapeau Mauritanie walla nabba sir sen jogaɗa drapeau Sénégal mais rap ko représente hande alpha sa ari aɗa peeli jogori droit jogade drapeau Mauritanie ɓe ganduɗa o ko Mauritanie jeeya safra kadi so yeehi godde banggue ne foti jogade godde drapeau anduɗa ɗo ko drapeau Sénégal est ce que a faami min ko hatta yimɓe foof ko wiyete maayo wona keerol ko enen foof ken ɓiɓɓe fulɓe sa yeehi to Guinée ɗe ko fulɓe goni toon sa yeehi to Mali ɗo fulɓe goni ɗon sa yeehi ɗo Mauritanie o ɓuuri en ɓaɗani ko ɗum ɗo tawi joomu yen no kaldira noon par ce que mbiyata ko hankkode Mauritanie e Sénégal ala keerol Fouta ko Fouta kono ko guure ɗiɗi kam ko guure ɗiɗi infrastructure uji wonɓe toon ɗi e gonɗi kadi gona gotum médiaji mabɓe médiaji men gui wastani ine jillodira seeɗa seeɗa kono ha joni ine serti kono min jiiɗi kadi ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓe ganduɗa sénégal aji mbawa hollide hoore mumen ha mbawa yitede kamɓe infrastructure uji wonɓe ɗo ɓe kamɓe animateur uji kamɓe téléji gonɗo ɗi mbawa yaltindeɓe ha booƴi mbawa feñde machallah par ce que joni sandare boyli vraiment mbaɗa tourno ko mbaɗa ño abatinno e côté clibaɗe e côté son ɗi quoi ko mbiyami ko wayni kodi visa bi en ko wayni kon presque baby MC en way wonɓe quoi affaire o presque sandade ko wayni ko presque el président tout le temps boydi nana gara no mbaɗa représenté mbaɗa ko mbiyami dal affaire o hay joni yooɓe jokku golle par ce que musique pulaar musique fouta no foti wonde international ko mbiɗa nane ko tawde Mauritanie ɓe feehi haɓe jeeyi haɓe jalti haɓe jeeyi mais tawi il est temps kadi rap fouta o danno vraiment ene koko hunde fonde par ce que waɗino yimɓe ganduɗa ndewino ɗo ko wayno no rappelaji mawɗe fuutankoɓe ganduɗa ne anda ko wayno no wiyete ko dugudeme en wonnoɓe ɗo vraiment ɓe mbaɗi rap hayno yeehi caggal leydi nde ɓeɗa wiyatno ko matamoɓe rap o ma ɓeyɗo ñongtade toon quoi mais vraiment ha joni min mi anda ko public men o mi anda koye artiste aji men ɗi ha joni mi ronki ɓedde holko haadi musique men enen pulaar ngu ɓeydade ɓamtade par ce que min mi wattama to mais maade fof bammel mum par ce que sa daari pokkoloñol ko mawɗo gogoni ko sénégalais nini Fouta nini Mauritanie nini Sénégal passe partout mais konko a sandade guila o yeehi tourné makko ha joni mbaɗa yeeɓa studio makko mais koye musique o yaha mi salaki sa on natti wadde joni c'est un reggae man bon non ko ɗum mbima mais ha joni ko culture pulaar wala ko ɗon tewal ko mbiyata dugudeme ko mi salaki sa dandima ya won dandi liggoɗa mbaɗa ko mbatta ko fof mais tawde ko rap dawma ko culture pulaar ko dawma ko wottoon représente Fouta ɓe ganda uniquement an aɗa yeewo aɗa yeeya musique pulaar ko par ce que wona so woni ka artiste ɓe a famande on kam wona banggal artiste o nawno ɗum toon ko ligguey mum nawno toon mais sa nani kaldiri noon tan ko joomum ene ɗannine mbiyata ko vraiment caggal joomum ɗannima wat profite o wawa ɓurde yeyde musique Fouta o je ne dis pas pulaar en global mais Fouta quoi sa waɗi ɗum ma sukaɓe woɗɓe garda wawa won partenaire uji goɗɗi garɓe toon mbaɗa formé sukaɓeɓe ittaɓe toon kamɓe artiste aji mbawa ɗannade mbawa wadde no wiyeteno kadi simulage entre d' autres artistes européens walla américains ɗum no walla men quoi sukaɓe ganduɗa so woni nden ma mbawa dañde projet mo ganduɗa hoorema sukaɓe mbawa liggade woɗɓe fof mbawa hen naftorade kono so waɗani ɗum tan artiste aji jaltina ɗum koldiri culture o tan walla doƴɓe hen moyen seeɗa jaltin dañir culture o wonɓe ɗo ɓe ñuntido hay gonata hen dilla ha tampa kono yawata yaade quoi il faut mawɓe mballa ok ko mbiɗa koko ɗon koko ɗon mbiya ɗon boydi joni joni affaire il faut waɗe ampleur quoi il faut teɓe gagnant hen quoi affaire o no yaa no waɗe joué partout du monde mais wona Fouta Dakar non non
affaire o foti wonde international par ce que ko mbiyami ɓoyɗi joni a nanta rap séréer a nanta rap njaago a nanta rap séréer nanta ko rap pulaar rap olof comme il est temps kadi rap pulaar o wona international vraiment mais pour min naga alsan nana fuɗɗo wonde international vraiment boji nan liggo te sa ƴewtinima derniére clip aji ɗi jiiɗa ɗe boyji ɗe mbaɗa ɗe ko wayno les jeunes boy diara ko wayno vis à vis clip makko mo ɓoye yaltinano ko wayno bébé MC mo kalda ko wayno advise ko wayno advise c'est un Mauritanie mais c'est ko rap pulaar tan mbiyanmi ko en général mais a yiyat ko waji ɓe nana puɗɗo wadde forgé nana puɗɗo yaltinde seeɗa seeɗa gueɗe kewɗe ka ɓen jaltina œuvre aji ɗi nana fuɗɗe ko wiyete tan ko hankkadi yoɓe ɓeydo les partenaires ou bien les labels yoɓe ɓeydo liggade hen par ce que neɗɗo goto junngo woto tan wawa foɓɓude quoi kanda lebalaɗi no foti yaade quoi no foti yaade partout du monde quoi ko wayno kadi kon sare bébé MC kadi Allah rokkuma talent ko wayno kadi en presque boy jarede Allah rokkuma talent mais il est temps quoi woni underground noon ɗo ndiyam e concours iba men mbi booli jogui talent mais il est temps kole ɓoye jaltinoɗo projet hay soɓe dokkani ɗum doole wota kalis wala goɗɗum e goɗɗum yooɓe gaɗa ɓe mbadde mum vitrine ɓe mbadde mum clip ɓe mbadda ɗum lancé ɓe ganda oɗo ɓoye koye Fouta jeeya ko Sénégal jeeya rabo wona don tolli mais wona pour affaire de kalan quoi wona min mi yettima nokku rek mi yatta oɗo mi yatta o mi yatta oɗo mi yatta wonɓe dow ɓe ande ko less gonnoɗa Allah rokkima ha yeehi ha dow est ce que a faami walla ɓoyri wonɓe resɓe ɓe dokkaɓe junggo gummo alsan min mbiyen iba men ni ko danan tan ko danan ni ko jiɗɗo leñol mum tan ko jiɗɗo pulagu kono wonɓe ganduɗa heno ɗum ina fotnoɓe ko kamɓe ina hanno koye mabɓe hanno hande des anciens rapport ki wonɓe ɗo henno ɓe ɓe mbiyataɓe des anciens sa wini gasi ko des old school kamɓe initiative mo waɗa ɗo ko kamɓe potno ɗum darnade darono ɗum dargal ndu tingal mbaɗa association ji mawɗi ganduɗa hoorema eɓe ballita jeune uji wonɓe ɗo ɓe par ce que hande fou malade en ɓeɗo hankkadi wonɓe ɗo ɓe mbaɗata ɗo ko tout le temps mbaɗa ɗo ɗo concours flow bomo nanta ɗo hen hankkadi ko des artistes kamɓe fof daari hen ligguiri ha mbaɗani on projet chaque année artiste ne yalta hen fou malade no wiyete kadi ngaka blende hen fof jalti hen ene duuse vis à vis hen fof jalti hen ene duuse kono ko way noon des artistes des anciens artistes là ɓe poti jottade ƴetta hay ɓuuri men lijjide projet hay soko ɓuuɗi ɓuuɗi mbaɗana ɗum hay soko concours goto mballa artiste ko chaque année fof ɓe mballa artiste walla chaque 2 ans ɓe mballa artiste goto wawa ummade comme ça tawi noon ko mene kon safrani ko mene kon diɗelere en kon iba men quoi ko mbaɗa momi conseil ko wata ko tawi no yooɗi mais il est temps kadi o jippo e terrain quoi o jeeya partenaire uji quoi ko welde Xuman en ko welde Matador en affaire il faut kadi yaaje quoi pour min rabno ɗo affaire o joni presque dana ɓooya mais il est temps kadi wona international so concours o ari ɓe gandi concours ari ɓe gandi concours pulago ari ɓe gandi kadi sayfo pulago ari eyyi bon machallah woni ko mbimami ko tan mbimami woni kalnumi nan ko ibaban ko danan tan kono ko fuɗɗi ko andi hunde sa fuɗɗima ɗum a yaccini ɗum kamɓe fof poti en arde lombude hen juuɗe mumen ganda ko kamɓe mbaɗana quoi kamɓe artiste aji koɓe ponno wadde ko konko additiɓe hen wadde kamɓe fof poti dogde gara ɓe dokka hen ɓe dokkamo doole gadda partenaire uji gara dokka hen doole gadda projet ji pawa mballitamo parani fadde haɓe haw wiɓe gaare mballe kam nder wayre kode kanko yiidato intérêt mum ni kono kala jiiɗo hen en andi ɗum ɗo ko initiative moƴƴo te o ko waɗi ko hande minen rapparaji ko minen fonno ɗum daranade poti hen lombude juuɗe mumen quoi mi haalani minen ɓe ganduɗa hoore men gona rapparaji eɓen gaare lomba hen juuɗe amen mi haalani kamɓe ganduɗa ko rapparaji machallah vraiment ok joni haalama jooɗi fewi mais joni an presque il faut kadi kollamen talent ma goɗɗumo joguiɗa o quoi koto jumol ngol passe partout ɗe nanima e kosораɗe dolfiɓe passe partout quoi on talent kadi ndima korilaɗo o eyyi joni mbaɗa yima wolof mbaɗa yima pular mi anda mo jiɗɗami yimme ko pular jiɗɗami taw ko jibri quoi ay wayi mala wolo yayi sama yayi ñaanal ma yaay boy liggéeyu ndey añub doom la xam naa loolu yaay moo tax ba nga yàqee añ naa ba suur sama yaay dundal say may di baawaat samin jimi wolof faami mais joni koɓe kalɗa ko yooɗi feewi mais joni Laye-Dore holɗum woni projet mum carrément e projet am Laye-Dore ko ina keewi kono on saaha woni ko kalanamami noon projet am en ce moment là c'est gasnude album o yaltinde ɗum rokkide ɗum sénégalais ji ɗi hollidde ɓe koye amen ganda eɗen jogoni diverse facette aji musique aji mo mbatten mbaɗanten ɗum ko pulago mbaɗanten ɗum ko sénégal machallah ko on projet min goni woni projet album o yalta guila joni onen foof jaggone promotion inchallah avant tout ko so yalti mais est ce que Laye-Dore poti wonde événement mo ganduɗa mawɗo quoi ɗo e Dakar e Fouta en e goɗɗo région ɗi quoi inchallah hande tan so yanti par ce que ɓoyani komin mbaɗi projet programme ɓoyani haydara kono ha joni ni to gommi ɗo mbaɗa andi so ɓoyata ko so lewru ndu maayi décembre komi poɗɗo nattude Fouta par ce que ɗon woni wittordal gam ko ɗon woni janggal am ɗon woni école am ko toon guittaytumi mbaɗa ara mbaɗa naftoro ko ɓoyata ko festival Bammala no waɗa Bluff du Fleuve min poɗɗi ɗon yaade wadde tourné seeɗa e nder Fouta sen garti kadi ƴeewen projet ji goɗɗi mawɗi mboɗɗen waddude e label e staff o inchallah oɗon toon Fouta est ce que en jogui toon connaissance quoi wuuro moon kadi no wiite e wuuram noon min ko Bari Dia Wuro Sogui banggal nenam
banggal tan musibar jeeya e gollere kono ɓurmi wonde koye diwan Podor o tareji yen gamaji yen jambo ɗon diwan ɗon fof eɓe gandimi vraiment par ce que mi ɓooyi ɗon woni toon de 2012 ha 2016 ko ɗon ɓurnomi wonde on diwan Podor o kala ko kewi fof presque mbaɗi tina mbaɗi tintine mbaɗi tawtere inchallah. mais est ce que diwan Podor jafata quoi donc rappelare se faye bolɗum ɓuuro wuuro est ce que toon koye hewani caɗele hen koye guilay teliɗe en guilay courant en guilay hôpital uji en quoi. bien sûr kala cohluɗo tali fof ko enen Fuutankoɓe ɓuuri sohlude kala cohluɗo hôpital uji fof par ce que hôpital uji ngala toon Fuuta hôpital uji hay niveau 2 ala toon ala hay banggue goto mo jahata ha mbiya ɗo hôpital Fuuta ne waɗi ɗo niveau 2 ala hay nokku e Fuuta kay kala ko sohlate fof sowoni ko laaɓi ko enen ɓuuri sohlude sowoni ko balle ko enen ɓuuri sohlude par ce que sukaɓe ndemannoɓe hay ndemannoɓe mbaɗi découragé remde ala conservation ji ala suivi tu vois ala entreprise aji ganduɗa sukaɓe men mbawi hen liggade sona dogde e Jakarta e dognude fuccuji walla wadde jotaye walla doga jalta wuro ngo ɗum tan woni ɗon mais y a aucune entreprise industrialisé wonɓe toon ganduɗa sukaɓe men mbawi naftorade Fuuta kala ko sohla fof Fuuta ɓuuri fof sohlude o jamanu eyyi te enen ɓuuri hen tampude ko mbiyete Fuuta gonga teliɗe no moƴƴi mais il faut kadi waɗa entreprise koko mbiyata ko waɗa ko goɗɗum laaɓol kadi so waɗama laaɓi mais il faut kadi waɗe kadi to ligguitte yimɓeɓe jooɗo pour janggo e jaam kadi mbasa arde ɗo Dakar. bien sûr des centres de formation aussi par ce que wonɓe ganduɗa hoorema hande janggani ngala diplôme kono ɓen poti ko attiré des sociétés o mbaɗe formé banggal métier jogui ɗe hande sen dañi ɗo centre de formation multifonctionnel ganduɗa oɗo wawi jangguede e banggal restauration sukaɓe rewɓe janggue e banggal teyiragal ɓe jangga e banggal goɗɗum ɓe janggal e art plastique hande Fuuta hay musée e ngala hande hay musée je ngala hande tawi hande Cheikh Oumar ko waɗi Fuuta ko foof ene welno ko yimɓe ƴetta des musée ko ceerno Souleymane Bal waɗi ko foof ko ceerno Tidiane An waɗi ko foof ene welno dañen musée ganduɗa sukaɓe men janggo jaam jibinaɓeɓe walla sukaɓe tokosɓe ene jangguine holkoɓe ligguey e Fuuta ene jangguine hen e mbaɗe forgé hande eɗen jogui golleɗe kewɗe ganduɗa nder Fuuta en jeggoyaki ɗum koye kindi men jeeya ko wayno sakke peenoɓe looɗe peenoɓe paaɗe peenoɓe tenggade ɗum fof ene mbawi ɗum liggorade en mbawi ɗum wadde des entreprises sukaɓe liggore naftora ɗumami Fuuta ne jogui secret ne jogui ko ganduɗa gandal nan nder mais eɗen gonima ganduɗa koye amen mais poorom o kadi konde kalita ni ɗum fof ne foti yimede ɗum fof ne foti raɓede aɗa andi ko mbiyatmi ɓoyre produit rab mbatta ko reposé de wuuro ma ay Fuuta ko woni toon ko gasa ha mais reproduit woni mo daara ha après mbatta tinel ɗi aɓa daara waɗa joɗɗe moɓe anduɓe ne gandineɓe waaw mais ɗum ɗo woni kalminani ko mbiɗa holno rapport aji mbaɗa ha waɗa avancé wima il faut ɓe janggoya ɓe mbaɗa audacieux jaaɓa wadde créatif sa wonani créateur a janggani par ce que il faut jangga d' abord ganda les bases principales d' abord après joga audace woni noon cuusa wadde après goona yaltinde forcé ko woni hakkille ma ko aɗa wawi ɗum yeyde kono sa janggani tarani a waɗat ere tan a waɗat bukkat tan andira ko jahata ko sa janggoyani an temananima dal an hay daɓanakam goɗo banggal an ka puɗɗa wonde maîtresse e nder Fuuta dokka ɓoydi junggo hay so wona temps aɗa waɗa kurude aɗa holeɓa lawol taɗa a joɗima affaire wonko ganduɗa kadi ana kadi walli hen lawol kalna ɓooyi ɗum ɗo ni ɓe mbaɗitta wa bon mo gandumi hen ɓe andi hande won concours oɗo iba waɗi hen ko heewi boyji ganduɗa ko min addi ɗumen ɗo to ko ɓen koye bon mi ala centre de formation mbaɗmi koye place am ɓe garatno mbaɗa ñoota comme teyiragal ɓe gara jooɗo kala ko gandumi e gandalam e min ko dañmi hen gandal seeɗa expérience seeɗa mi feccemaɓe hay somi anda ha wuuro wonko gandumi hen seeɗa kala ko dañmi hen mi waɗa ɓe ɗumen partagé feccere boyji nan ɗon c' est des artistes walla no mbaɗa cinéma no mbaɗa goɗɗum taw ko min waɗi ɓe hen forcé eɗe keewi ɗo hande soɓe jaltiɗo mo wawi limande ɓe hewɓe ganduɗa hoorema ko min tahi ɓe gone e cinéma walla ko min tahi ɓe mbaɗa théâtre walla ko min tahi ɓe mbaɗa musique waɗi ɓe hen formé eɓe mbaɗa hen réussir hande eɓene gagne pemaɓe kono hande sen dañino ko ɓuuri ɗum yaade par exemple dañino un centre de formation mo ganduɗa hoorema enen balla hen sukaɓeɓe gara mbaɗanaɓe science dañen un salle mo ganduɗa sukaɓe mbawi wadde répétition jangguine musique ɓene joué instrument guitare ɓene joué clavier ɓene joué naggam tu vois goto foof ma won ko dañi ma won ko naftori quoi janggo e jaam sa ɗannima walla sa yiiɗi jangguide annene ma won ko naftoroɗa quoi te kadi won jangguɓe ganduɗa ne janggi musique nane nder Fuuta mais hay somo goni nder Fuuta min pour min ngal gandal ala sens par ce que sa daari ɓoydi jaaha rek no mbukko mirude a aɗa mbiya rapplar mais ko woni nder ko ha joni kadi ne heddi ko heddi ko noon bon il faut sukaɓe ganda yiɗɓeɓe neɗɗo jiɗɗo wadde hunde o ko an jaranta quoi par ce que hay goto wawa forcedema wiidema kaari ar par force gara jangga so woni tan a yimi soyel ma gotel tan légal ma gari poɓɓanima gullanima tan a sikki hankkadi a woni star a yahata e nokku to kaɗɗa ɗon katta te wonko dañi ɗum quoi musique o watta ɗum tan seulement pour wadde ɗum te koɗa waɗa ɗum pour jogade ambition woda ko naftorma walla ko nafɗa walla ko naftuɗa hen min ko ɗum noon jiirumi ɗum quoi mais joni émission danaka joni gasa holde woni dernièrement mo an
daña mom kam woni ko kalten do ko ha joni parce que dum woni source principale o woni Fouta namni ballale bangal art e bangal fof non e bangal théâtre cinéma audiovisuel jogibe bangal photographe uji di et tout ça de wadobe art plastique wadobe musique be hono amen be fo no jogi de cohli ko des centres dignes de son nom des centres de formation be ganda horma ko wayni ji hip hop ni ko wayni african urban culture sampe e der Foutaaji men de ha yaaji sukabe mbade formé parce que hande jeunesse o nana accena mbade ere hande hay ko wiete sus ko wayete gens ko nana fuddo nade der Fouta men en gandano dum hada yeddi won fuuri ngiya boñe puddo wadde 15 da puddo wadde banditisme ko ganda horma dum wonani culture men en ganda dum parce que firti tan wodbe jeehi bangeji godde gaddini en dum don wadde sen jawani tambiden dum don tan ma won tan men lor jango e jam mawbe ma lon tan wala sukabe garobe génération be ko ngurten do ko e der banlieue o dum don dum jogorden dañde on cadde e der Fouta ko dana ma so ne xalama ko musu fof yebe gadi ko Fouta min jeya ko metti metti gadi ko Fouta min jeya parce que Fouta ko leedi l'islam ko leedi gandaro fof ko l'islam anda mais taara kadi boydi non gummo il est temps kadi ba bare orienté ko olof ndiaye wi rek gara mom so mi tolen koy jubandi quoi mais vraiment lay xalama yori fewi mais joni presque ko denel momin godi émission danaka gassi e ko don sala yimande fulbe tan yimande be pulaagu seeda mi joxanki ma pewna khande ma sabu jangoma jangonon nawabi yewteye be na jaka koy de ngam tajje endam yo alla dandam dandakala bandam alsan bayo jarama pulagu yara yeso gol koma anyam darne ma ya golle mana hale wada jabe ala nane Seydi Mbaye jarama merci jublement yeewi feewi e ko rappelare te fa e ray dore do e didi asamba gorko ma am goli e salam mi jaako ha Keur Massar o mona wade préparer afrude modi mi halta non quoi bombudi mom ma jaltu kilibade ma jaltu e salam mi gatto mo atto tede ko neddo mojo mi boyidi dum do mais ala na temps ko tourné wonno e ko de Fouta e ko de région Matam passe partout mais lay dore halama yeewi feewi rappelare ko yese fay rappelare ko yese fay tumdi de foye ma gilli kondo ko bet ko jilli my only escada holy arbaden koti yodi gilli de dirago mbadan nema galle kaweli danya tempo danya kalis galle kaweli sayidi mi datina galle kaweli danya tempo danya kalis galle kaweli sayidi mi datina galle kaweli mi beli be armi khalan ma ande ko khanema angili mel wana gili ilbadima andim gelka oya armi khalan ma angili mel legili mel wana say jeje wakalle faro korkomo idema ko weltaram anu wayro dema ko yewenda yewde belgalle sehi korkomo jilli si woni nay mayo mami mun mi sibitako so gilli wone kode mami diu mi jibitako ada yidi jam ada mala anpane fesa kay cinema binale mojere woni koy jikuma korse juru armi khalan ma